Kodda annabaaɓe, kodda ɓurnaaɗo winndere. En njetti bajjo ɓurɗo hadde waɗe e yamirde sale, luɓorɗen kisal jam e cellal haa njooɗiɗen jonde tawi ko weltaare weytaare. En njuule bajjo Aminata e Abdoulaye, kodda annabaaɓe, kodda ɓurnaaɗo winndere. Caggal mum en njetti jinnaaɓe men saabi peeñgol men. En njetti kadi seernaaɓe men anndinɓe en diina. Caggal mum ɓiɓɓe fulɓe sañjantooɓe ngootaagu tawi teddinɓe mahondiral coɓɓuuji hannde ma ɓurnaaji janngo ma mamaaji ɓaawo janngo yaakoraaɓe ɗeminaaɓe ma mbiltu ngu bongu ko haa leñol fulga woyɓe lesse. Tugge e ñeri ñooro Fuuta Tooro, kay kay heyɗi masina leydi wasulu welngo e haango nanooɓe hay haalooɓe coñce ngal men pulaar mbimi. Taƴa fiɓa harla jokko tunga heɗo leppina yorno ɓontenora ɗo ɓitta bira jaɓɓo jafo ɓiɓɓe fulɓe on calminaama. So dilli dilli ko dillini ko ɓura ko dillata ko doole mbiyen ko hol ɓen ko hol toon ko hol nden ma en ngar jaabade ɗeɗo namde joni sawre welede jomiraɗo. Wayde mbiyen hannde ko ñande dewo 22 lewru men 10 biiru hitande 2023 ko Madina Gounass men tawa duɗal gaynako e ballal hattanteɓe leñol waddaɓe e golle mari balle sikki ala so won leliɓe luliɓe no mayɓe leliɓe guenali won dadiɓe dariɓe ne jullaji. Djiby Ba Bakkiliɗo wondude e Mamadou Demba Diallo, Diallo Amadou Saydou wondude e Alassane Saydou e wallidiɓe duɗal gaynako kala e kuuɓal. Kono yewtere meɗen hannde ko bela, tawi ko jamma bela, eɗen bela, Allah ne bela, jamma bela wona lacciri saare sako ela comme ela en otan fela. Ko ɓinguel men, miniguel meɗen Hawli Abou Gueladio Ba mo duɗal gaynako dañi jamma bela. En duwima dewgal ngal yo ɓiɓɓe jawdi noon yoɓe pamodir no funodaɓe. Ɗum noon no wowi ni sukaɓe duɗal gaynako ngara mbaɗnaɓe jimi pular taw ko belɗe beltinoje cafɗe cafroje concinɗe conci kadi kolɗe gurtinoje pay kay pulareji. Sikki ala maɓe ngar ɓe nanggane cettam ceɓe ɗemgal pular ɓe jerwono en ɗum no hannirta ni so hawre welede jomiraɗo. En paami gaci ɗi ko hélas Baba Mal gorko mo Duwayra. En coynima Ayaw Mbayde Mayram Ceerno Samba Aliou Dia debbo weedu Boss Yam Sehil hélas Baba Mal no feewi so gaci ɗi dilli. Hedde karallagal he ko Alassane Samba Sow mo duɗal gaynako. Mataw dusanannoɓe ene waɗannoɓe gardiɗi bando ko sehil mabɓe giɗo mabɓe ko Mamadou Badji Bol Pular mo Madina Gounass. Hande ko sehil men giɗo men mawni meɗen Abou Gueladio Ba. To galle mumen ɗo tawɗen eɗen mbaɗa ngol ɗo lefol finde jamma bela. Jogori yimde lefol finde ngol so hawre welede jomiraɗo kono wowi ni Hawwa Hamadou Sall mo duɗal gaynako, Karamoto Demba Diallo mo duɗal gaynako, Sikka Diallo mo duɗal gaynako. Wondude Abou De, Jalalu Dia e Adama Thiam, wondude Amadou Bari, Ba Aissata Abou Gueladio, Mariette Mansour Deme, wondude Kara Mama Aliou Bari. Ko ɓeɗo sukaɓe jogori waɗanten jimi pular so hawre welede jomiraɗo. Mbiɗen andi, ala no mbatten so wona ɗen artude hunde yimiyankoɓe ɓe ngara ɓe mbaɗanen jimi.